akabi Allah nela no mo don wonanno ko Muhammad ko no wona ka Rasulullah ko sa gondi mi nela Allah tan Allah enen ya ko da tawabi gondi de Allah tawa nela do Allah ala yan wonno nela do Allah wona Allah de wonno nela do Allah nelani Allah de wonno nela do Allah adaki Allah adawa jabbi Allah tan tawa jabani nela do Allah wonde sa jabi Allah tan a jabani nela do Allah Allah welkam ka ko ma fodde no welto norto ma sa jabi nela do Allah hay ka addani mo adandi ko ko burna do hen bangi hay to Allah buri mo hen bangel kono bangi mo Allah buri mo burni mo kamin hen bangi ko do so burdo burni non ko bawda wal bawdo wi de burka burna ka sadika burdo wal bawdo nyaaw e do burdo sadika burdo yimbe ko tan ma burda buden burdo wi min ko on jinni buden ko bawda so Allah burni na laado Allah e wonde kala mo jabaani o nimmi jabaani ko bawda so baba darni abum wi min ko on jinni o bini mo rawali o ko rawali ko bawda e baba hay dara Allah wa bay bay roliya sabbi ma am wonde am a wela ko dum golko ittata e ko baba wela abum darni abum e galle mum ko so selli kay ko Allah woni dum aduno o jeddatno jeyinde be kanko jeyina laado Allah so burni na laado Allah goddo mo jey mo wona na laado Allah so selli be nan ko bonna sabbi ma non yidde na laado Allah e sabbi ma jabde na laado Allah mine fop beden jimma beden jamma hayso wana roka jidu amen sabi ka jidu jidu amen hayso min ganda no sabi ada andi no min jidi andi walla no min gandi min berti e min berte ni ma min berte diri kala juldo wade no mani e etade nabbi e nelado Allah do nabba e nelado Allah do e etade nelado Allah jarama bum ko nelado Allah jaram ma ko hayso min biata jube do de so be bayi non yo dan ko yettibe ko so wodi yettibe da kan gen yobi jadu min biya da na yo tan ko yepti min biya da kan jidde la dal yo becc mo mus min biya da yo da na mo mus min biya da na mo lor ko so lo re nan biya lor ko e palas dara ko sama yo Allah wallu min wallu ma ta ru ta yalla heddu ko no ma en sey da ko no ma en ci ci ta ko de ko be am no re nelado Allah sallallahu alaihi wasallam mala ko mo Allah holli nelado Allah ko adinde o hollata dum hore makko kala jido Allah ha gayi e mangu Allah tampini nelado Allah nattota ko mangu Allah kala jido annora nelado Allah e mangu gol nelado Allah ha tan ko do nattoto mangu Allah e annora Allah so li nelado Allah do tolli do eno wayini eno sibolini e ko rokka ko e ko dañi ko so adima andu ko haw gayni so wiyama ko Allah buri nelado Allah mo waaw jaggudi Allah do ala kaati kono so adima andu de Allah ala kaati ko Allah tan ko Allah tan waaji nelado Allah wana hayda nelado Allah joga hayda ko do o malde taake ko andi Allah ko sabe ustantu Allah to munto ko Allah timmini to munto Allah ngaddi lourday Allah façon awawa non timminde Allah timma ko Allah sabamu Allah timminto mum to woni mankito ma an awawa mawninde Allah ha daña timmude dum timma sabati wonmo Allah timminto mum on famdido ma wallahi wasalibatul kulliyatu la tanakisu kulliyata lam tanakisu juziyata ni jaari ma an mbeta jetti non jatto ma on wana ko a min mi jabaani ma mi holaati ma kono mbede holi koli do ma on wana ko holaani ma to on ko feccere wadde wana kala ko holi koli da hunde makko